inde am madi nda debbo am hajja min don dema hotollo boddum barka ande demri be kuje kutinirde bodde bana calendrier kude demri be ko nandi e majum calendrier kude demri do wallita hugo boddum dede no wadete ha hitande kude demri to aidi wago bana amin heban demri ma woda watan min hakkilo keddu men kala ton a jamo jam ko dume ni buba am ha mi ya magasin mi hoca angre am war dilen kai madi jottado kam do itta gene ange sam ya fere ma na en nebata buba war dilen en nebata den fayin atami ikita go kuje dudde wodi en dillu ni kam ha magasin ko tata angre audi beleki gene do funa buba mi andi aure be leki be hande leki gene do foti dum hebe ha babe godde bo amma min kam ko bi an mami kam awodi haji man ta ha magasin ko tata ngam leki gurti ki magasin kam ki wodi wato man sembe ki wodi nafu ki wodi daraja li erema bo wodan den fayin leki man ki butu wi den fayin ta be ballete bon do do no kutinirta be man bannina fakat ba jotta da derewol gol dum akaw chalo todo lara no awre ma woni nde don wodina wala nde wodi muskila daraton Hami Lara to lisafi ko kocimi do yada be ko windi e derewol am yowa kalkal endilu banano darda do angire nawi ha buri sembe ha meden do ngam man sey kutinira angire man be dabare tata bonnanga do mere moyi hami holle nono dum hutinirte aran kam mi jilla buudidi do NPK 2215 en be buure ure be kilo 9 sulfate de zinc wallam ne way buba da mabbo gel ngeddo heana food ngo fu heba dum mara sembe dum woda do mi wara mi besda konal bo sedda da mabbo gel ngeddo heana awre fu heba dum mara sembe dum woda do mi wara mi besda konal bo sedda yo mi fami jotta kam yo wa ha puden jotta kam min bo asawere warande to jam mi yan ha magasin mi yami hotana ngesam angre dabare wol ma wodi buba